الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, musidɓe julɓe, ndaarooɓe oɗo télévision meɗen Jama TV, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, hattinirde e yettugol, du'ano oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Ɓaawo ɗum, miɗo hiwro on ngo ɗo hiwrangol Islam. Miɗo wiya on, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eɗen seedo nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ko Allah neli mo, neliri mo diina goonga. Ka ɗo diina wiyetee ko al-Islam. Sabu kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna ad-dina inda Allah al-Islam." Diina ɗaɓɓaaka kanko Allah ko l'Islam. Ko honko non woni kan diina? Si a ndaari jooni wona annabaaɓe, nelaaɓe, si tawi woni innama ɗo annabaaɓe, nelaaɓe, no yahi guluuji e teemeɗɗe. Est-ce que ɓeeɗo fof ko façon no addi façon no Allah rewirte? Woy, annabaaɓe ɓe fof maɓɓe ko huunde wootere ɓe addi, ko diina l'Islam, diina kanko woota pet. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Inna ad-dina inda Allahi al-Islam." Ko wonka woni kan diina, ko kalimati tawhid. Kalimati tawhid ko honnu? La ilaha illa Allah. Halas, ko ɗum ɗo woni diina. Honnu? Alaa mo no rewe sina Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Allah tun woni ko rewete. Seedi to nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ko Allah subhanahu wa ta'ala neli mo, neli mo e tagoore nden. Ko kanko ko o du'anteeɗo, ko kanko haana jokkeede. Ko nelaaɗo woni ko haana jokkeede. Ɗum noon hiɗen du'ano nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen mowlo e bone pittaandu wonkiiji meɗen. Ɓay eɗen anndi wonki kin ko ɓuri heewde kun, ko ko yamirta joom makki kon wonaa ko nafata ki. Ayi. Wonaa ko nafata joom makki kon, ko heewi kon ko yamirta wonki ko mbeleeɗe jokki. Ko ɓuri heewde kon noon neɗɗo on o yiɗa e huunde, tawara kon ko o yiɗi kon ko lorra wonani mo. Ko so o yahi haa o naati haa okkoyi o annda jaka ɗum ɗo ko lorra wonande mo. Ayi. Fa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Ayi. Heewi neɗɗo on ko añata huunde, hara kon ko añi ɗon moƴƴere nden ko ɗon woni. Heewi ko añata huunde, hara, mana ko yiɗata huunde, hara kon ko yiɗi ɗon bone on ko ɗon woni. Ɗum noon hiɗen mawlo Allah subhanahu wa ta'ala e bone pittaandu wonkiiji meɗen. Ayi. Ɓaawo ɗum, hiɗen yowito, hiɗen yewta ko yowiti e fiyaake diina meɗen kan. Wona kanko, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o inni, "Fa zakkir." Allah subhanahu wa ta'ala o inni, "Fa zakkir," anndintin, waajo. Ko wona e waagirde ɗo kon fof, en fof meɗen koko annduɗen. Ɓooyaama waajeede, ɓooyaama janngeede. Problème on ko hento heddi, est-ce que ko wona e janngeede kon, est-ce que ko wona waajeede kon no appliqueede? On anndi ko ɗum waɗi so kanko Allah subhanahu wa ta'ala o inni ñande janngo, annabaajo kala o noddoyee mo kañum e mofte mum ɗen. O lanndo annabaajo on. Mi nelnama e ɓe mofte, ɗe mofte ɗe. A yottinno? Annabaajo on inna mi yottinno. Est-ce que yottinaaɓe mum ɓen jaɓuno? Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, "Ballighu minni walaw bi aaya," yottinanee lan gooto kala jannguɗo o yottin hay si ko aaya gooto. Nelaaɗo maaki, mofte an ɗen fof ko ɓuri moƴƴude o ko on jannguɗo haa gayni janni kadi, maanaa sakkutuɗo diina kan. Eyi. Ala kulli haalin, kaa ɗo diina ko ma anndintine. Fa zakkir, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ay, waajagol ngol anndintinay gonni e ɓen. Ko waɗi banu Adama ko heeway ɗum yejjitugol. Eyi, ko heeway ɗum yejjitugol. Ay, seytaane kadi e yejjintinay on tigi. Ay, cuɗana mo piiji goo ko on tigi helno, haa on tigi yejjita fii Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Ɗum noon, awa en julde e Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, hiɗen yewta ko yowiti ɗiɗo farillaaji salligi e sunnaaji muɗum. Ko waɗi noon, maanaa dewe neɗɗo on taw jaɓaama on, si tawni on tigi laaɓi. Anndi argol daro, salligo, argol daro juula, no woodi ko adii ɗum ɗon taw. Miɗo yaade Makka, miɗo yaade Makka, no woodi ko adii yaadu Makka ndun taw. Ayi. Suumaye, hoorugol, no woodi ko adii korka kan taw. Honɗum? Laaɓugol taw, no Allah subhanahu wa ta'ala, neɗɗo on, diina kan a laaɓay e nder e ka yaasi. Ayi. Jooni noon, ɓaare ko fii julde nde woni ko en yewtude ɗo, maanaa neɗɗo on, balaa nde ɗaaro taw salligoo juula, salligagol ngol taw, parce que eɗen anndi ko salligagol ngol adii julde nden. Bon, no woodi taw ko adii salligi on taw sah, balaa ɗo prépara julde nden, no woodi taw ko adii hay salligi on taw, nde tawde noon ko sa salligiɗaa o, si waawaa naatude e julde. Ayi. Ayi, la salatu man la wudu. Neɗɗo mo salligaaki, on ɗon kay o alaa julde. Fii waqutu on hewti ko farilla jooni, fii waqutu on hewti, mi saloo salligaade, mi yaha mi juula, mi maraa julde. Ayi. La salatu man la wudu. Salligi, julde alanaa on neɗɗo mo salligaaki. Ayi. Bon. Jooni noon, no woodi ko adii salligi on taw. Ayi, honɗum? Maanaa, si tawii woni neɗɗo on, honɗum? Laɓɓintinagol ngol. Eyi, parce que ko laaɓugol ngol woni neene dewal ngal. Neɗɗo on ko sayi o laaɓi o, si o waawa naatude e dewal ngal. Eyi. A waawataa naatude e dewal ngal hara a laaɓaali. Eyi. Laɓɓintinagol ngol woni ko adii dewal ngal. Nder e yaasi. So ɗum wi'aama yaasi, laɓɓintinagol yaasi ko ɗum ko laɓɓintingol, laɓɓingol ɓanndu mum ndun. Laaɓugol immorde e soɓe, laaɓugol immorde e bawle, e tuundi adunayankoori noon kadi. Julɗo ko yo laaɓu, julɗo ko yo looto, o laaɓo, o watto conci laaɓuɗi. E laaɓugol nder, laaɓugol nder honno laɓɓingol ɓernde muɗum nden, jogoo ɓernde laaɓunde. Ko anndanɗaa hoore maa hino manki hakkunde julɓe ɓen hannde, no mankade julɓe ɓen. Ɓernde nden yo laaɓu, nde tawde noon si tawii ɓernde neɗɗo on o laaɓaali, haray hay huunde marsaali. Eyi. Haray hay huunde marsaali. Jooni, maanaa neɗɗo si tawi woni, jooni aren ko ɓuri fanɗude ɗon. Wona bawle, surtout si tawi woni hara ko duhiiɗo. Normalement, accugol haa waqutu on hewta, heddo wona wa 5 minutes, doga ƴetta salligi yaaka, ƴetta salalde yaaka hurgo, hibboya ndiyan ara, salligo. Ay. Doga, maanaa, waqutu on hewti, doga ƴetta satalde nden yaha ka hurgo, hibba ndiyan, arta, doga salligo, doga yaha tawtoya waqutu on. Ko ɓuri heewde kon julde maa nden kara han laaɓirta. Parce que fii honɗum laɓɓintinagol ngol, laaɓugol ngol, innuɗen ko bawle, yahugol hibba bawle, ko ɗum ɓuri fanɗude. Faami? Mais no lanndi ƴettugol tan fii ya laɓɓintino fii julde nden. Parce que fii honɗum, duhiiɗo kañum, si yahii hibbugol bawle, il faut que o ƴetta tan. Nde tawde noon fii honɗum, si a yahii a inii a laɓɓintanike fii salligi, a arii tun tawi woni jooni bawle, tawi bawle no hedditii ton, ɗum tuuni nii conci maa ɗin. Si a juulii julde maa nden nde jaɓetaake. Julde maa nden nde jaɓetaake. Bon. Jooni noon ko ɓuri heewde kon, si ko wona duhiiɗo, si o yahii ka hurgo, so wattinaa liila, o hibbii ndiyan, o sikkay o gayni. Ko tongata mo gonga ɓeya ko ɓornagol conci makko ɗin, a tawa ene woodi ko hedditi toon, surtout si ko waɗɗo yakkante. Jooni noon ko ɓurti e fanɗude si arti ɗon, haray salligi boni. Haray salligi boni. Ko ɗum waɗi, ko adii taw salligagol ngol no lanndi ƴettugol tan ka laɓɓintinagol. Maanaa jooni si tawii ko bawle, si on tigi yahi, naati ka horgo, ƴettay tammum on. Waɗa bawle ɗen haa gasa. Daroo ɗon honko haa annda way, ko hedditi toon kon fof lanni, laaɓi pos. Eyi. Maanaa jooni, ƴawgol hibba bawle ɗen, haani ƴettude ɗon 7 minutes. 7 minutes. Si on tigi gayni hebbude bawle, ko fanɗi fanɗi ɗo mo du'a deƴƴutude ɗon kadi. 5 minutes. Ay, o annda fuu si heddaaki toon hannde kadi. Après, o salligoo noon. Si o salligike, hannde kadi ɗon salligi makko laaɓi, o yaha o juula. Kono si o waɗi yakkante, o yahi hebbugol ndiyam, bawle ɗen no heddii toon, ɗo yo gaynu salligaade tawa hara bawle ko heddinoo toon kon hara tuni ni mo conci ɗin. O ara o daro, o inna mo juulude. Julde makko nden nde sellaali. Nde sellaali. Si on tigi naati ka horgo daroto ƴettay tammum on hibba bawle ɗen haa para. Haama ko du'a haameede kon fow. Bon fow kun ko marata bawle ɗen kon. Haama haa annda lanni fes. Honko haa laaɓa pos annda fuu si heddaaki toon. Haɓɓa. Bon. So arti kadi ka o salligotoo ɗon, o jotto ɗon haa o annda hii pelet ɗo laaɓani mo hay huunde alaa artude ɗo hannde kadi. O salligoo, o yaha o daranoo julde nden. Parce que fiyo no en anndi waɗi si ɗen yewde ɗum ɗo. Diina kan, il faut que ko ma ƴettana tan. A waata tun arde kadi ukkora e makka no ukkorɗaa no. Ko ma annda sariyaaji ɗin no haaniri non. Eɗon anndi no yaarno ka juulirde Nelaaɗo, o naati o juuli. Nelaaɗo maaki, "Yaw juula, a juulaali." Haa timmi laabi tati. O wi, "Mi wondiri Muhammad, mi wondiri nelɗo ma Muhammad, mi waata juulirde si wonaa ni." Nelaaɗo tindiri mo ko honno juulirta. Ay, tawi ko fii honnum? Himo juulde ko alaa jonnutude julde nden haqqe mayre o. Ruku alaa timmude, sujuudu alaa timmude. Awa dewe ɗen fof noon ko noon. Kala kun a jonnitaali haqqe muɗum kon, hay ɗum ɗo haray boni, ɗum ɗon jaɓetaake. Ay. Amma neɗɗo on si tawii o waɗiri ni, o ara noon o salligoo. Ay. O ara, o naatana julde nde. Jooni ƴetten exemple. Jooni hino ɗo robinet. Si en ƴetti ɗo jooni rakol, en baransi ka robinet, en udditi robinet on, en ƴoogi haa en gayni. Si a fermi robinet on, a fermay robinet on haa gayna hara ndiyan heddiɗan ka rakol, hara ndiyan no heddi ka rakol ton ka. A fermay robinet on ga haa gayna hara ndiyan no yaltude haa jooni. Ay. Parce que fiyo ɗum rakol on maray ndiyan. Ay. Awa si ko duhiiɗo, duhiiɗo kañum kadi ko nun wayi. Ɗo waawi hebbude ndiyan haa inna a gayni fes. Faami? Hara hino heddii ton. Kono si a waɗi yakkante tun, a yehi noon, ay ni noon hiɗa salligaade. Bon, no gasa ɗo ya gayno salligaade, ta ko heddinoo ton kon kadi yuppike. Bonnima salligi on. Ay, ko ɗum waɗi neɗɗo on ko ma o ƴetta tan. Si ko, ay, hay si na dewa, hay si na fii juulugol. Parce que si a hebbi bawle e conci ma ɗin, ɗin ɗon a waata ɗi rewirde Allah hannde kadi. Ay. Kono si ko duhiiɗo, so naati e hurgo mo duwa ƴettude tan, o jooɗo, o hibba bawle makko ɗen, no wirde non, o honko, o haamo, haa o annda fuu si heddaaki ton hannde kadi, so ɓorno conci makko ɗi. Ay. Eɗen anndi, Nelaaɗo rewiino e berɗe, ɓe tawi ɗon yimɓe tato hino lettee. Ɓe rewi e qaburuuji tati, ɓe ni ɗi qaburuuji ɗo jonɗi hino letteede fewndo nder ɗo. Oya on hino tawanoo e wonaaɗo e letteede on, goɗɗo goo ɓe ni si tawii hari so hibbii ndiyan o laɓɓintintaako, o hawjay. Ay. O bawlay tun, o laɓɓinirtaa ndiyan. Ay. O bawlay, bawle ɗen heɗitoo ka conce makko, o laɓɓintintaako. Ay. C'est des problèmes. Ay. Maanaa, telen ma ɗon ko suddiiɓe ɓen tun woni alaa problème ɗon. Ay, suddiiɗo kañum, ko wiyetee bawle kon waawataa maraade e mum fes. Ay, waawataa maraade e mum. Ay. Kono amma si o gorko ko ɓuri heewde kon, a yahay takkitoɗaa hurgo to so ko a gayna, sikka a gayni, hara rakol on hino heddini ton. Ay, si a tigi wattanaali yiila, aroya inna no juulude ka woni e juulde ɗon tun, ko heddino ton kon e arta. Bon, hara non a sallike a gayni a daranike julde. Sa juuli ɗon, julde ma nde, nde ƴettetaake. Eyi, nde ƴettetaake. Ko ɗum waɗi no on tigi no lanndi tan ɗon. Eyi. So on tigi waɗiri ɗon haa gayni, on tigi non ara non salligoo. Salligoo juula. Jooni non, dewe ɗen, goɗɗo ko waɗata, himo duwa anndude. Eyi. Wala yahillu li muslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fii. Eyi. Julɗo fof julɗo haananaa mo ka o golla gollal. ka diina l'Islam, haa o annda ko honno subhanahu ngal gollal ɗo ka l'Islam. Eyi, ko ɗum waɗi innude. A nani mi yahay Makka, no waɗi ko adi yaadu Makka ndu. Eyi. Naatangol korka no waɗi ko adi ɗum ɗon taw. Laɓɓingol, sellugol e sellingol, laɓɓinangol Allah subhanahu wa taala dewal ngal, annda kadi ñaawoje ko woni e muɗum kon. Eyi. Par ce que sa anndal ñaawore muɗum nden, a waaway yande e fitina. Eyi. A waaway yande e fitina. Jooni o wi jooni sa ndaari ɗum noon, fara'idul wudu'i. Farilla salligeeji ɗin, farillaaji salligi ɗin. Sabu un ko ɗi jeeɗiɗi. Eyi. Ka salligagol, salligi no mari farillaaji jeeɗiɗi. Eyi. Sa acci gootun e ɗiɗo jeeɗiɗi, haray salligi ma on boni. Eyi. Premier position on ko nun, ko buy ɓuri, ko ɓuri welsindaade hon nun, anniyatu. Anniyagol. Anniyagol salligi on. Mana jooni waqutu on hewti, anniyanoɗa salligi on. Ɗum kadi alaa wowlugol dey. Awa Allah miɗo anniyanaade salligagol julde fana. Allah miɗo anniyanaade julde, soodugol julde alansara o, oye. Allah no annduma, Allah ɓurma anndude waqutu mo wonɗa salliganaade o. Eyi. Ko ya fiɓu tun ka ɓernde ma, a, waqutu on hewti. Mi annike ka ɓernde ma, ɗo yaade mi salligoy, mi totta waqutu on. Lanni, halas. Innamal a'malu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. Allah subhanahu wa ta'ala no jaɓira golleji ɗin sabu anniyeji ɗin. Sabu sa anniyaki, sa yenaali, sa waɗali anniye, sa anniyaki tun Allah subhanahu wa ta'ala jaɓatagoy, mo wawi ronkude jaɓude. Innamal a'malu binniya, neɗɗo on ko ma o fiɓa anniye. Eyi. Kono, ndaare hay ka hajju, si ɗum anni ka fiɓay anniye. Eyi. Korka kam wa kazalika. Kono premier, farilla on ka salligagol anniyatu, ko anniyagol ngol. Eyi. Hon nun, si feƴƴi ɗon, hon nun wa khaslul wajhi, e lootugol yeeso ngon. Bon. Ɗo kadi buy hino trompe ɗo, par ce que hon nun ɓeyni wa haddul wajhi. Si innama lootugol yeeso, salligi on. Ila ndema ɗo, ka nowru ɗo, Haa ka falo nowru ɗo, Ila ndema nde wuddere nowru ɗo, haa nde wuddere nowru ɗo, mana yeeso ngon ɗo fop, Haa ka wokkude ɗo, fop mum heɓay ndiyan ɗan. Kono si a contrôlé salligoɓe go, saɓe go no salligoɓe waɗay ɗo ni tu ndiyan ɗan, ɗo ni, ɗo, ko ɗo, mana ko ɗo ɓe woni e salligaade, ɗo ɓe woni e salligude ɗo. Yeeso ngon ko ɗo ɓe woni e lootude ɗo. Bon, salligi ma on jaɓaali. Par ce que si a salligike, ka tere salligi ɗen du'a hewtire ton heddike ko embere ko mesalal tuggoto tawi ɗon ɓuuɓaali. Salligi on ƴettetaake. Yeeso ngon non ko ɗo. Ila ndema ka nowru ɗo haa ka nowru ɗo. Addira ka wakkude ɗo. Ila ndema ka tiinde ɗo, ka tiinde nden fuɗi ɗo. Ɗum ɗo woni yeeso ngon. Ɗo fof heɓay ndiyan ɗan, huttita. Eyi. Amma si a ƴetti ndiyan ɗan, looti yeeso ɗo ni, ɗo ni, ni yata ɓe waɗa, ɗo ni yata ɓe waɗa. Feccere yeeso, yeeso ngam woni lootude. Marsali. Ila ndema e nowru haa e nowru ɗo, ko ɗum ɗo woni yeeso ngon, a lootay ɗum ɗo haa laaɓa pos. Bon. Amma ɓen si ko jogiiɗo waare tawi ko sukkunde, on tigi maska waare nden. Amma si tawi woni nde sukka, toujours on tigi ka to ndiyan ɗan mema wokkude nden. Eyi. Wa khaslul yadayni ilal mirfaqayni. En wi anniyagol ngol ko farilla. Lootugol yeeso ngol ko farilla. Wa khaslul wadayni, e lootugol juuɗe ɗen ilal mirfaqayni haa ka soɓɓundu ɗo. Hay so on tigi feƴƴintini soɓɓundu ɗum ɗo ino moƴƴi. Hay feƴƴintina dow soɓɓundu ɗum ko ɓuri heewde kon no moƴƴi. Ayi. Par ce que no woodi ɓe goo kadi ɓe sallikotana ɗo hara ɓe hewtinta hay soɓɓundu ɗum, hara soɓɓundu ɗum ɗo ɓe hewtinta. Bon. Ko wiɗen kon salligi on si manki tun ko fotata ka du'a, ndiyan ɗan du'a hewtata ɗon. Si heddi kadi nokku gootum. Toɓɓum ɓuri kun e fawde tawi ndiyan ɗan hewtaali, jaɓetaake. Ayi. Ilal mirfaqayni haa ka coɓɓuli. Ayi. Wa masuhu ra'asi, e masgugol hoore nden, masgugol hoore nden ko farilla, artirgol ngol ko sunna. Ayi. Ɗon kadi buya yayno yana ɗon. Jooni, ka sooɗagol a sooɗoto laabi tati. Yeeso ngon ɗo loota laabi tati. Juuɗe ɗen loota laabi tati. Amma ka hoore, ko ni, ko naɓugol artira, lanni. Ko na yay ka hoore ɗo kadi woɓɓe no yana ɗon, ɓe ya ni ɓe maska ɗo laabi tati, ya ɓe maska hoore nden laabi tati. O way. Hoore nden ko ni, ɗo ko farilla. Ayi, sa artiri, woni sunna. Ayi, ala ton hannde kadi, naɓugol artira, lanni. Ɗifa. Bon. Wa ghaslu rijayni ilal ka'bayni. Ay. E lootugol koyɗe ɗen haa ka kolɓulle. Ay. Ɗum ɗon kadi ko farilla. Ay. Honno? Waddal ko e yirgugol. Tere ɗen on tigi yirgay ɗe moƴƴa. O wiyete bomba, yirga tere ɗe moƴƴa non. Faami? Huttintina fof moɗon. Ay. Wal fawru. E yawnugol kadi. Bon, neɗɗo kadi si tawi woni no salligaade, bon, wona hiɗa salligaade haa gaynana ƴettude tamma. Bon, hanki ko ɗum ɗo e ɗum ɗo feƴƴi. Hanki ballon on ko kaare kaare markuno biyon. Ko ɗo e ɗum ɗo feƴƴi hanki. Mana hiɗa salligaade, hiɗa naati e pillitigo, ɗa ƴettude tamma e salligagol ngol. Ha, neɗɗo on ko hittingol, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗum ɗon kadi no waawi bonude salligi on. Mana jooni a annike salligagol ngol haa a gayni. A sooɗike haa a gayni, a looti juuɗe ma ɗen, a fokkitani naati ko leeso ngal, a darike ɗo enugol, ene, bon, Real e Barça ko hombo gañino hanki? Bon, a naatani e yewtere hoye aduna go, a ƴetti tamma, a bonni salligi ma on. Par ce que sa ta'indiri salligi ma on, so affaire Allah e adda, a bonni salligi ma on. Woni ko ɗum ɓeyni wal fawru e hittingol. Ay. Salligi on ko ya jokkindir. Iwa e ngal ɗa teral, naatana ngal ɗa teral. Iwa e ngal ɗa teral, naatana ngal ɗa teral. Si a ta'indiri salligi ma on tun, tawi ko fi affaire fiya ko e aduna, sandu salligi ma on boni. Ayi. Joni noon, si a, mana neɗɗo on si tawi woni a salligike, en wi premier on ko anniyagol, a annike fi salligagol ngol haa a gayni. A looti yeeso ma ngon. Bon, mana a annike haa a gayni. Ayi, mana joni a annike naatangol salligi on. A annike haa a gayni. Joni sa annike haa a gayni, a soodike, a anndi ko yeeso ngon duwaɗa lootude. Bon, yejjita a lootaali yeeso ngon. Arana juuɗe ɗen. Nde tawde ko sa gayni yeeso ngon, arana juuɗe ɗen. Joni yejjita a lootaali yeeso ngon, arana juuɗe ɗen. Maska hoore nde, maska noppi ɗin. Ala haa ka lootugol koyɗe ɗen, anndita non, ene de mi lootaali yeeso ngon. Haray ko honno gerdata ɗon? Ko ya fuɗɗito ka, ko ya artu ka yeeso, ka yejjitinoɗa ɗon. Loota yeeso ngon, artana kadi juuɗe ɗen, artana kadi masugol hoore nden. Ayi. Artana masugol hoore nden, yahana non koyɗe ɗen. Est-ce que faamike? Mana joni, mi annike lan salligaade, mi annike haa mi gayni. Mi soodike, si mi soodike haa mi gayni, ko yeeso ngon mi duwa adaade lootugol. Ayi. Mi anndita ene de mi yejjita lootugol yeeso ngol, mi ara mi loota juuɗe ɗen. Bon. Mi loota juuɗe ɗen, mi maska noppi ɗin. Ayi. Mi ara noon mi lootoygol koyɗe ɗen, mi anndita mi lootaali yeeso ngon. Ko honno mi gardata? Ko mi yiltito ka yeeso, ka mi yejjitino ɗon, ko ɗon mi yiltito. Si mi yiltike ɗon kadi, hannde kadi, fii kala mi maskino hoore nden, fii kala mi maskino noppi ɗin, mi ruttoto e muɗum kadi, fof muɗum. Ayi. On sa noon mi ari mi lootoya koyɗe ɗen. Ihi. Jooni noon, jooni, si tawi woni mi salligike haa mi gayni fes, mi gayni fes, mi anndita, hi, enen mi lootano yeeso ngon. Donc hannde kadi haray koye mi ar mi yeena, hannde kadi koye mi ar mi yeena lootugol yeeso ngon, ɗon koye mi artu mi loota yeeso ngon, jaralan filito hannde kadi tere heddiiɗe ɗen. Ayi. Amma teral ngal mi yeggiti lootugol ngol, si tawi woni mi annditi ngal avant mi gaynude salligi on. No faamora. Mi annditi mi lootaali yeeso ngon. Avant mi gaynude salligaade. Si mi looti, hay si mi lootino ɗe tere haa mi gayni. Ka mi annditi ɗon ko ɗon mi fuɗɗitoto. Ka mi fuɗɗito ɗon kadi mi kontina tere heddiiɗe ɗen kadi fof, hay si mi lootino ɗe, mi fillito kadi. Ayi. Amma si tawi woni mi salligike haa mi gayni fes, mi yahi daranagol julde nden, kono mi daranaali julde nden taw mi annditi ene de mi lootaali ngal ɗo teral. So mi yeenu, ko mi anniyo kadi, mi lootugol ngal teral ɗo, mi ara mi loota ngal ɗo, ngal teral ngal mi yejjiti ngal tun, mi kontina, mi yaha mi kontina julde nden. Ayi. Bon. Jooni noon, si mi salligike haa mi gayni, mi yejjiti mi lootaali yeeso ngon, walla mi yejjiti mi lootaali juuɗe ɗen, walla mi yejjiti mi maskaano noppi ɗin, mi juula haa mi gayna fes, non mi anndita. Ko honno mi gardata? Ɗon kadi, koye mi immo. Mi filirta ko salligol ngo fof makko de. Ko teral ngal mi yejjiti ngal, ngal yejjituɗaa ngal, ko ngal ɗon tun yahata loota. Maanaam mi salligike haa mi gayni fes, mi yejjiti mi lootano yeeso ngon, walla mi lootano juuɗe ɗen. Mi yaha mi juula, mi yaha mi ɗumanno, Mi yaha mi darana julde nden. Mi yaha mi fuɗɗo julugol tun mi andita. Koye mi ara mi loota ngal teral ɗon. Bon. Amma si tawi woni non, mi ara mi kontina julde nden. Amma non si tawi woni mi juuli ha mi gayni, mi anditi mi lootano yeeso ngon walla mi lootano juuɗe ɗen. Teral ngal mi yejjiti ngal, si mi juuli ha mi gayni, haray julde an nden nde sella ko mi duwaɗo fuɗɗitade nde. Julde nden nde sellata. Kono mi filirota ko salli on o fop makko de. Ko teral ngal mi yejjiti ngal, ngal ɗon kadi mi arata mi loota wondude non kadi e anniye. Mi ara mi loota ngal ɗon teral, mi ara mi fillo julde nde mi juuli nden. Eyi. On tigi fillito julde nde e juuli nden, par ce que haray salligi on, haray julde nden nde sellali, par ce que fiyon non salligi on haray o timmali. Neɗɗo on si tawi woni o acci ko fotata wa toɓɓere wotere pet, embere ka masalal tuggoto, tawi woni ɗum ɗon memmaali ndiyan, si ɓeyni hay woni ɓaawo hitaande, hay si woni hitaande timmunde, si o anditi ko yo ar, o watta nden waadere nde o yegiti ɗon, o fillito ɗi maggutuji ɗi o juuli ɗon fop. Ayi. No metti faltanaade koy. Mi annda si faamike. Ayi. Si mi yeggiti lootugol teral e nder salligi on, teral gootal pet, mi yeggiti, mi diwi ngal, mi lootaali ngal. Mi anditi ɗo mi gayde salligaade, kam yeggiti ɗon koye mi fuɗɗito ɗon. Mi kontina salligi on, mi timmina. Ayi. Tere ɗe mi lootuno ɓaawo ɗen fof mi fillitoyde kadi. Ayi. Si yehi haa mi salligiki haa timmi fes, mi lootoyi koyɗe ɗen. Mi timmini fes, mi immike yawgol daranagol julde nden, kono mi daranaaki, mi darnaali, mi naataali e julde nden, mi anditi koye mi ara mi loota ngal telal ɗon, ngal mi yeggiti ɗon, mi yaha mi juula. Julde nden no selli. Teral ngal mi yeggiti, mi lootaali ka salligi ngal, si tawi woni mi juuli haa mi gayni fes, mi salmini fes, si mi anditi mi lootaali ngal teral ɗon, si koye mi immo, mi fillotako salligi on o fof makko de, ko teral ngal mi yeggiti ngal, ngal ɗon mi yahata mi loota. Mi ara, mi fillito julde nde mi juuli nden. No gasa hara faamike. Naam. Mbi'uɗen ko ɗiɗo woni farillaaji salligi ɗin. Ko anniyagol e lootugol yeeso ngon, lootugol juuɗe ɗen haa ka coɓɓuli, e masugol hoore nden, e masugol koyɗe ɗen, e yirgugol tere ɗen, yirga haa moƴƴa, e hittingol. Hara taƴindirali salligi on. Amma si on tigi salligi ko woni e taƴindirgol, loota ngal ɗa teral daro ɗon wowla ɗon segondu, loota ngal ɗa teral daro kadi wowla segondu, loota ngal ɗa teral, bonna e salligi o. Naam. O wi honnu, wa sunanuhu. On andi ko moƴƴinta nde ɗo julde kon, il faut que fii muɗum faame moƴƴa. Sabuna ɓe inni nde ɗo julde ko nde ɗo woni saaku wayaase golle heddiɗen fop. Eyi. Ñande julde ko nde ɗo julde woni ko adete ndaarede. Si julde nde moƴƴi haray, piiji ɗin fof no waawa ka moƴƴa. Amma si julde nde moƴƴaali, ko heddi kon fof ƴettetaake. Eyi. Ko julde adete vérifiéde ñande janngo. Si julde nde moƴƴi haray, piiji ɗin fof, no haana e yurmeende Allah ko Allah subhanahu wa taala jaɓira sabu muɗum. Eyi. Tawde ko julde nden ɓuri mawnude. Ayi. Bon. Dewe heddiiɗe ɗen fop ka hoore leydi ɗo woni farla. Ko julde nden ɗum farla ka asama o dow yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. O inni on ɗum, wa sunanuhu. O wi hihi. Joni noon, sunnaaji salligi ɗin ko honnum? Khaslul yadayni, ko lootugol juuɗe ɗen ilal ku'ayni haa ka fuutorɗe ɗo, sooɗagol. Ɗum ɗon ko sunna ka nder salligi, soodagol si naatana julde nde. Ɗon kadi ko erreur, a yiya ɗo woɓɓe goo no ara tun jooni, ɗum an noon. Ara tun ƴetten yiyande naata salligi, neɗɗo on a sooɗoto. Par ce que, hay si tawni na salade wonɗa e salligaade, si a sooɗiki haa gayni, hay si a julbi ndiyan ɗan, ɗum bonnata salligi on, a fus en tant que juuɗe ma ɗen hino laaɓi. Ko neɗɗo on si o ari salligi ko ma o sooɗo taw, sooɗo haa ka fuutorɗe ɗo. Ɗum ɗo ko sunna. Eyi. Eyi. Inda suru, isanga neɗɗo on fuɗɗoto salligagol ngol. Eyi. Wal madu madatu, wuyɓagol, wuyɓo, naada ndiyan ɗan. Ko nder kuupi ga wuyɓo. Taw hara ñaamete o hoy no sokki ñiiƴe wawɗe wona ñiiƴe, ñiiƴe amen hara fof no asi no sokki ñaameteeji. Faami? On tigi wuyɓo. Bon, sorkino. Ndiyan ɗan sorkino, naata ɗan ka nder budde kine ga. Ɗum ɗon fof ko ɗum anni, ɗum ɗon fof ko timmine ɗum salligol, sorkinagol. Ndiyan ɗan fof ke naata ɗan ka nder budde kine. Na ɗum yaando aray, par ce que budde kine ɗen koye nder tere salligi ɗen tawa. Budde kine ɗen nder ga si ɓuuɓaali haray salligi on timmaali. Wuyɓagol e sorkinagol. Ñittito ndiyan ɗan. Ayi. Ɗum ɗon koye sunna jeya. Ay wal istinsaru, ay ñittitagol. Naada ndiyan ɗan nder ga sorkino ɗan, artirtina ɗan. Ɗum fof koye tere salligi ɗen tawa. Si nder kine ɗen heɓaali ndiyan ɗan, yaando aray salligi on timmaali. Ayi. Honɗum? O inni honɗum? Wa raddu mashu ra'si, no yewtirɗen nanen non. Andi jooni naati ni salgidi. Ay nanen ka hoore ɗa, o wowluno ɗon farilla on e sunna on. O wi, naɓugol ngol ko farilla, artirgol ngol woni sunna. Ay, ay, ruttugol maskandu hoore ndun ko sunna. Ay. Wa mashul uzunayn, maskugol noppi ɗin. Ay, maskugol noppi ɗin, e ndiyan ɗan, naadugol ndiyan ɗan ka nder noppi ga maskadi. Ɗum ɗon kadi ko sunna. Noppi ɗin kadi, ay, woɓɓe kadi sino salligaare, ko ni tun ɓe watta, ni tun yata ɓe waɗa. Ay, ni tun, ƴetta ndiyan ɗan waɗa ɗo ni tun. La. On tigi waɗa e ndiyan ɗan, ƴetta e ɗan ni, ko ɗum waɗi so ɓe ni, wa tajdidul ma'i laha, ndiyan ɗan, noppi ɗin ɗe duwa waɗande ɗe ndiyan spécial. Par ce que woɓɓe goyay kon ndiyan ɗan ɓe maskiri hoore nden ni, bon, ko ɗen ɗan juuɗe kadi woni artirde maskira kadi noppi ɗin. Ay. Ndiyan ɗan maskirɗa hoore nden ɗan. Sa gayni ɗon kadi a wattay kadi ndiyan spécial ko maskira noppi ɗin kadi. Nder majji on ɓuuɓira, wona ɓaawo majji on ɓuuɓiri non. Ay. Salligi on timmi. Ay, wa tajdidul ma'i lahuma, e heɗintinangol ɗi ndiyan ɗan. Ay, ay, wa tartibul baynal fara'idi, ay, rewindirgol farillaji ɗin. Sa iwi ngal ɗa teral tun yahana ngal ɗa teral. Sa iwi ngal ɗa teral yahana teral hikki ngal ɗon ngal. No wirde ɗum rewnindirgol. Ara, mana hara wona diwgol, an hikkindirgol tere ɗe hana hikkondirde ɗe. Ay. Hara sa iwi ka yeeso, ko juuɗe lotta. Sa iwi ka juuɗe, ala ka juuɗe, ka ɗuma ka masugol hoore nden. Sa iwi masugol hoore nden, ala ka koyɗe. Ay. Bon. Rewnindirgol tere ɗen. Ay. Ay, wa tartibul baynal fara'idi, rewnindirgol hakkunde farillaji ɗin. Naam. Hihi. O wi non honɗum, wa man nasiya fardan. Kala yeggituɗo farilla. Min a'daihi, e tere salligi ɗen. Ay, fa in tazakkarahu bil qurbi. Ay, ko sifiɗen nanen kon, ko ɗum woni e laɓɓinde ɗo. Fa in tazakkarahu bil qurbi. Si o anditi ɗum tawi no ɓatti. Ay. Mana yeggiti farilla e nder tere salligi ɗen. A anditi e tawi hino ɓatti. A anditi avant a lotoyde koyɗe ɗen gayna fes. Ma anditi ɓawo nde gaynuɗa salligade fes, kono daranali julde nden fa alahu hara yo gollu ɗum ɗon, wa ma ba'dahu e ko woni ɓawo ɗum ɗon kon. Ay. Mana teral ngal yejjutuɗa ngal, ko ɗon arata, fuɗɗoɗa ɗon loota ngal ɗon, kontina ɗon kadi tere ɗe ɗumaniɗa ɗen fof, hikki, hay sa lootino ɗe, fuɗɗi reppitaɗe kadi. Ay. Ko ɗum waɗi so ni, wa tartibu baynal farida, rewnindirgol tere ɗen. Ay. Hihi, o wi non wa in tala, si tawi woni non juuti, fa alahu hara yo gollu ɗum wahdahu kañum tum. Ay. Mana, si tawi woni a salliki, a salligi ma on timmi fes, a yahi daranagol julde nden, a andi a loota, a maskano noppi ma ɗin. Walla a maskano hoore nden. A alay filitade salligi on fo, ɓawo nde timminɗamo. Ko ya ar watta ko yejjutuɗa kon. Si ko noppi ɗin yejjutuɗa maskali, maskaɗi. Si ko hoore nden maskande, ara juula. Amma si tawi woni hari a juuli fes, si andutuɗa julde nden nde sellali, ko ya ar toujours a filota ko salligi on o fof makko kadi. Ko ya ar maska hoore nde yejjutuɗa nden, walla jungo ngo yejjutuɗa ngo, walla koyngal ngal yejjutuɗa ngal, filloɗa julde nden. Est-ce que si sariya janga ka ɗum ɗo faamoto? No gasa joni, joni mi salligo ha mi gayna, mi yeggita. Mi lotali jungo an ngon. Mi juula ha mi gayna, mi andita. Min, mi salligi kono ande mi yeggitino ngo jungo ɗo. Min, no. Mi yaha mi fuɗɗito, mi ara mi fuɗɗito salligi on baak. Mi fuɗɗito mo an zéro. Angal andugol an sariya defilan ɗum. Ay, sina ɗum ko jungo ko mi yeggituno ngon, ko ngon tun mi lotayno, mi ara mi fillito julde nde, ko julde nde tun mi fillito. Mi ala fillitade salligi on o fof makko hande kadi. Ay. Ko ɗum waɗi, il faut que sariya on jange. Ay. Bon. O inni noon, wa in tala, so juuti, wa adahu, wara yo gollu ɗum kañum tun. Wa adahu fillo ma salla kon ko juluno qabal haw ko adi ɗum. Ay. Hay si ko ɓaawo heso, ko heso juuli no hitande ɓaawo ɗum noon o filloto. Ay. Wa in taraka sunnatan, amma noon si tawni ko sunna o acci. Fa ala, haray ko yo gollumo, wala ya'idu salata, julde nden o fillotako nde. Ay. Mana joni, ay. Wuyɓagol, ko ka sunna jeya. Ñittitagol ndiyan ɗan, naata ɗan ka budde noppi, koye sunna jeya. Ay. Ruttugol maskandu hoore ndu, mana joni mi waɗani tum, mi yeggita artirgol. Koye sunna jeya. Ay. Walla mi yeggita maskugol noppi ɗin, koye sunna jeya. Amma si tawoni mi yeggiti e sunnaji julde nden, goɗɗum. Tawi ko na e farillaji ɗi mi yeggiti, koye sunna woni ko mi yeggiti e julde nden. Mi juuloyi haa mi gayni fes. Mi annditi. Si mi ari, si mi annditi, mi aray, mi maska nowru ndu, mi yeggiti ndu. Walla sorkinagol ngol, mi aray, mi sorkino. Kono julde nde mi fillotaako nde. On tigi fillotaako julde nde. Amma si ko farillaaji ɗin woni on tigi yewni ko yejjite julde nden, o wattay farilla mo yejjite ko haa o gayni, o fillo kadi julde nden. Si tawi woni hara o juulino avant o anndutude. Ay, amma si tawi woni noon o juulaali avant o anndutude o yejjiti, ko yo ar o watta, o watta ko yejjiti kon, o ara o juula. Amma si o juuli, o aray o watta ko juuli kon haa gayni, o fillo julde nden. Amma noon si ko sunna o yejjiti, o aray o watta e sunna on, kono hara julde nden o fillotaako nde si tawi woni o juuli haa o gayni. Ayi. Wa man nasiya lumu'atan, kala yeggituɗo waadere, hara o yeggitu waadere, embere ko mesalal woni ko tuggoto. Ayi. Khasalaha, yo lootu nde, ayi. Wahadaha kayre tun biniyatin wondude e anniye. Wa in salla, so juuli qabla sala ko adi ɗum aada, haray ko yo fillo. Haray ko yo fillo julde nde. Wa man tazakkaral madmadata, on mo yeggiti wuyɓagol. Ayi. Wal istinsaru, e ñittitagol, sorkino. Ba'ada an sara'a fil haji, e ɓaawo o fuɗɗaade lootugol yeeso ngon. Fala yarju ilayhima, o ruttotaako e ɗin ɗin hatta yutimma, haa o timmina wudu'uhu, salligi makko on. Ayi. Mana a diwi sunna, arani farilla on. Jooni wiɗen sen soodike, sa soodike, haa gayni, andi ko ya sorkino ñittitoɗa, non loota yeeso ngon. Jooni noon wuyɓagol sorkino ñittito, ko ka sunna jeya. Lootugol yeeso ngon ko farilla. Jooni noon si mi soodike haa mi gayni, mi yejjiti sorkinagol. Haa mi fuɗɗike lootugol yeeso ngon. Mi annditi, si mi annditi, mi naatani farilla on haa mi gayni. Hannde kadi mi yilotaako e ñittitagol haa mi timminoya salligi on. Mi yahay haa mi timminoya salligi on fes, mi ara noon, mi sorkino, mi ñittito. Ayi. Ayi, ɗum ɗo fof si tawi ni sariya on janngaaka, ara ne metti fii seeɗa, si tawi ɗo tigi falji e ɗum ɗo, ara ne hulɓini. So fekko ɗum no hulɓini, ayi, ɗo woɓɓe goo, hay si julde maɓɓe boni, hayno nde wattire ɓe annda. No hulɓini ha, ma déjà woɓɓe goo julde, ɓe annda hay ko bonnata julde taw. Ɗon tan no, maximum, ay si tawi woni hiɗa anndi beteke ko bonnata julde nden kon, haray gasi. Bon, jooni noon woodi woɓɓe goo hay ko bonnata julde nden taw wara ɓe annda. Ay, ma si boni kadi ɓe annda honno wattirte. Anndi ɗum ɗon fof ko defugol jooni noon. Anndi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o imposi. Ko ɗum waɗi so huɗi alyahuda e annasara. Allah rewirtaake e hoore majjere, a annday. "I'rifuni qabla an ta'buduni." Annde lan taw ko adi o rewde lan. Allah rewirtaake e hoore majjere. A annday sariya o net. Si a falji ɗa anndi ko an to rectifiyotoɗa. Ay. Bon, anndi ko an to rectifiyotoɗa. Ay. Si a bonni salligi, si salligi ma boni, ɗa anndi ngal dambugal ɗo, nde hunde ɗo, si salligi boni, ɗa anndi ko woni ñaawoore muɗum. So ko julde kadi wa kazalika. Korka wa kazalika. Ay. Dewe ɗen fof, ko kala Allah subhanahu wa ta'ala wi, si boni ko ni wattirta, si boni ko ni wattirta. Ay. No woodi nokkeli ko anndanma si tawi ko boni ko ma filloɗa fes. Ay, amma si ko wona farilla accuɗa, si ko farilla accuɗa, farilla on, a filloto fes, sa waɗi no dewal ngal, a filloto hannde kadi sariya o. Ay. Ko ɗum woni haray, fala yarji o lutata ko ilayhima kanji ɗiɗi hatta yutimma, haa o timminoya wudu salligi makko. Ay. Wa fadailuhu, ko wiyete ɓure. Ɓure, sa waɗi ɗum, ɗa mari baraji. Ay. Amma noon si a waɗali, bon, sariya kondanama. Ay, ko ɓure. Si a waɗi ɗum e salligi ma on, hiɗa ɓuri mo ɗa mari baraji salligi ma on, ɓuri mo waɗali. Ko ɗum woni ɗum. At-tasmiyatu, wi'ugol bismillah nde no salligo. Bismillah. Ay. Ko jeya ɗum e ɓure e nder salligi. Ay. Wassiwaku e gosagol. Gosagol sona nelaɗo maaki. Si tawno hara na sattinangol mofte an ɗen nun, sakki waɗɗo mi yamira nabi eɓe salligo. Sakki waɗɗo mi yamira nabi salligo, seno fota sattinaɓe. Ay. Sakki salligi mi yamira nabi gosagol. Gosagol ko yo, no moƴƴi ha. Ay. Julɗo, no woniri noon, peut-être sa darike ko a e jalla wonɗa e janngude, ko ara an e Allah woni e gunɗondirde. Bon, kono no haani tawa tara hunnduko on tigi on hino laaɓi. Ay, gosagol. Bon, eɗen anndi hay hakkunde men enen, si tawi woni neɗɗo on, si tawi woni o alaa e gosaade, si o ɓattike, si o ɓattike ma tun, ko wiwtoto ma ɗon ko mbiyen, "Kaari gosotaako." Si kaari foofi e ma. Itti noon an ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Maana wi'ugol bisimilla ko ɓure, jeyaaɗo e ɓure salligiiɗe. Gosagol ko jeyaɗum e, ko ɓure, jeyaɗum e ɓure salligiɗen. Wa zaidu ala darbatil ula fil wajhi wal yadayni. Ɗum ɗon fof ko jeyaɗum e ɓure hoore nden. Mana salligi. Lotande arande, nga andi teral karano duwa lotede laabi tati. Lotande arande nden woni farilla. Ɗiɗaɓum ɗum, tataɓum ɗum fof ko sunna. Ko ɗum waɗi jama gande ɓe maaki, si tawi woni ndiyan ɗuuɗa, hara ndiyan ɗan, ɗan ɗuuɗa, fasi ko lellay ɗan. Salligi wonɗa wawi lotude lotande woytere petti sella. Si tawi noon nden lotande ma ɗon huɓiti teral ngal fof. Eyi. Mana ka salligi ko teral ngal ko laabi tati lotete. Ndiyan ɗan siko lellay ɗan, hiɗa wawi lotude nde woytere petti salligi ma on sella. Ɓawo nde tawde si tawi woni nden lotande ma woytere ɗon tawi woni huɓiti teral ngal fof. Eyi. Lotande aranere e ɗimmere nden fof ko sunna. Eyi, ko ɓure. Eyi. Wal yadayni e ka juuɗe, wal bidayat bi muqaddasi ra'si. Eyi. Mana e fuɗɗorgol ardinde hoore nden ka masikagol, mana seɗa maskude hoore nden, andi enama ɗum yoni ya masku. Ya masku hoore ma nde, mana ya lotude. Bon, si innama lotugol hoore nde, ɓay ko inna koye hoore nde loote. Bon, si a waɗi ni, si ɗa faala fuɗɗora e ɓawo, ga joni a wa loota hoore nden ka. Par ce que l'essentiel ko e hoore nden heɓu tun. Si ɗa faala fuɗɗora ka hoƴƴudu ga arda ga. Ayi, par ce que ko ɓen ko yo masku. Kono o wi honɗum, o wi fuɗɗorgol ɗo muqaddimi ra'si, ardinde hoore ndin, ko jaaɗum e ɓure. Ni fuɗɗora ɗo masikugol ngol waɗa ni. E ko jaaɗum e ɓure salligiɗen. Ayi. Wa tartibu sunani, e rewnindirgol sunnaji ɗin. Étape par étape, étape par étape. Ko sunna. Ayi. Wa qillatul ma'i alal a'dha'i, alal udhubi. E fanɗingol ndiyan ɗan e hoore tere ɗen. Mana neɗɗo si tawni no salligade, hara wona waɗugol ndiyan ɗan pocco pacanno hibbo, hibba ha loppo pataki. Ko maskugol. Ayi. Maskugol. Ayi. Wa taqdimul yumna, e adorgol jungo ñamogol alal yusra e dow nana ngon. Mana siɗa salligade ko jungo ñamogol adorte, on dagi sakkitora jungo nana ngon. O ni honɗum, wa yajibu hino waɗɗi, ay, takhlilu, ay, mana jagugol asabi il yadayni kolli juuɗe ɗin. Ɗon kadi buyno jogii ɗon probléme. Jagugol kolli juuɗe ɗin. Ko ɗum woni jagugol, amma neɗɗo on si tawi woni himo salligade ni, ndiyan ɗan o waɗa ni hakkunde kolli ɗin ɗo. Ni. Ka so waɗagol. Par ce que neɗɗo on hiɗa wawi wadde ɗo ndiyan ɗan ni, tin waɗa ni, sooɗoɗa. Joni noon si wiyama si heddi ko nokku gotum ko ndiyan ɗan ɓuuɓal salligi on jaɓetake. Hiɗa wawi wadde ni tun sooɗoɗa ha gayna hara ga ɓuuɓali, hakkunde ga ɓuuɓali. Ay, ko ɗum ɓeyni jagugol hakkunde kolli ɗin. Ko wona noon kadi ka kolli koyɗe. Ay. Wa yustabu no yiɗa fi asabi'il, ay. Wa yajibu no waɗɗi takhlilu jagugol asabi'il yadayni kolli juuɗe ɗin. Ni loota hakkunde ga. Ay. Ni. Ifa. O inni, mana, wa yustahab, hino yiɗa kadi fi asabi'ir rijlayni ka kolli koyɗe kadi on tigi waɗira wona noon kadi. Ay. Ko ɓuri hewde kon kadi ɓe no salligo hara hakkunde kolli ɗin ɓuuɓali fes. Hara hakkunde kolli ɗin ɓuuɓali. Ay. Donc, jara salligo on sellali. Wa yajibu no waɗɗi, ay, takhlilul lihiyati, jagugol waare nden. Ay, jagugol waare al khafifati sukkunde, ko woni wiyete jagugol. Mana, si tawi woni waare nden heno sukki waɗugol ndiyan ɗan ni, jaga ni waɗa ndiyan ɗan ni, ɓuɓɓina, ewte a gori ngel ga. Ay. Ay. Mana, honum al khafifati, ay, al khafifati hayfunde. Ay, mana si tawi woni waare nden mana, wa yajibu no waɗɗi takhlilu jagugol al lihiyati waare al khafifatu hayfunde, nde ɗuuɗa sukundu. Si tawi woni ala sukundu ɗum ɗuuɗa e waare nden, jagugol nde ndiyan ɗan ɓuuɓa mema ya gori ngel. Ay. Dunal kasifati ko woori waare sukkunde, amma si tawi woni bayngel hino sukki no njandi ɗon on tigi ara e maskay tun, o masku tun. Ay. Wa yajibu takhliluha fil kusuli. Amma noon siko lootagol longal, waare nden ko nde sukki o, ko nde sukki. Ɗon on tigi jagayde ndiyan ɗan memoyay gurel ngel netti, netti, netti. Ay, ko nde sukki o. Walaw kanat kasifatan. Ay, ɗum hay si tawi woni waare nden hinde sukki, ka lootagol longal, ɗon ala kulli haalin. Ay. Waare nden, nde ɓuuɓay joppu, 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 joppu. Ay. Bon. Naam, o wi hihi. Nawaqidul wudu'i. Joni noon o ari bonnayɗi salligi ɗin. O inni honum, nawaqidul wudu'i, bonnayɗi salligi ɗin, ahadasun ko taƴe, ko tayrede. Wa asbabun, e sabuuji, ko sabu watta yon tigi tayre kon. Eyi, maanaa jooni, ko woni woni tayre, maanaa neɗɗo on si o salligi haa o gayni, hurgo njano ariimo, maa hurgo tosoko ariimo. Si on tigi no salligino, o yahi hurgo njano walla o yahi hurgo tosoko, haray salligi boni. Eyi, ɗum ɗon ene bonna salligi. Ɓaawo nden ɗon nde o salligi, a yahi hurgo njano walla a yahi hurgo tosoko, salligi ma on boni. Si a juulay hannde kadi, a reperenay on salligi ɗon. Eyi. Bon. Fal ahdasu, taƴe ɗen, ko wiyetee tayreede kon, ko wonta sabu bonnugol salligi kon. Eyi. Al bawlu wal khaitu. Ko hurgo tosoko walla hurgo njano. Ɗiɗo ɗiɗi si yani on tigi, haray salligi boni. Watti ɗum honɗum war riihu e hendu. Si hendu fuutike on tigi kadi haray salligi boni. Haray on salligi ɗon boni ko ma on tigi wattowo. Ayi. Wal masi. E masi. Ayi. Maniyu. Neɗɗo on sino salligino. Ayi. Ko wiyetee maniyu, maniyu ndiyan. Ndiyan yaltana e gorko ɗan, si tawi woni yalti e makko, haray salligi boni. Ayi. Wal wasiyu, e ko wiyetee wasiyu kon. On anndi gorko, e ndiyan façon ɗiɗi no yalta e gorko. Ayi. Bon. Amma, ɓe inni ko wiyetee maniyu, ko ndiyan maniyu ɗan. Ndiyan maniyu. Ɗan ɗon si ɗan yalti, haray waɗɗike on tigi ko wiyetee longal kon, longal. Amma gorko, saanga faa lewŋ ari e makko tigi, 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 tigi. Diyal hino yalta ɗon, diyal tosokal, ayi. Hawrukal, Ɓowrukal, diyal, sa wattani hada kala wayi tawa zone seeɗa. Wona dane direct. Saanga on tigi faala tigi tigi, maanaa si on tigi ɓatti ko sonna mum fewndo, ka mbeleɗe ɗen ari ɗon tigi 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 tigi. Diyal hino yalta ɗon, diyal ɓowrukal, ko kala woni wasiyu. Amma si ko ɗum ɗon tun yalti, ɓenni ɗon hara si on tigi yahi, ko yon tigi yahu loota, ko yon tigi lootu awra on tun. Haa laaɓa, ɗum ɗon o lootanta ko ɗan ɗon longal. Amma noon si ko maniyu on direct yalti, ɗon haray ko ma on tigi lootano longal. Ayi. Kono ɗan, kono noon si ko ɗan, kono noon kal diyal ɗon kal bonnay salligi. Ayi. Kal diyal yaltowal ɗon saanga mbeleɗe ɗen. Saanga on tigi faala tigi tigi. Ayi. Kal ɗon, kal bonnay salligi. Ayi. Bon. Wal asbabu, ko wonta sabu bonnugol salligi, an nawm, as saqilu. Neɗɗo on kadi si mo salligino, o ɗaanike ɗoyngol sattungol. Maanaa o ɗaanike hannde kadi, haa o ɗaanike, o anndaa ɗo ko alhaali hombo woni hannde kadi. O ɗaanike kanko tigi refina o annda way, ene ɗo tigi tigi. No mi ɗaanike ɗo, mi anndaa ko ɗum feƴƴi fes. Haray so mo du'a salligaade, par ce que o ɗaani ɗon, o anndaa si salligi boniraali mo ɗon. Ayi. Wal ikhma'u, e faɗɗeede. Neɗɗo si no salligino, o faɗɗaama ɗo, o piitike ɗo, o yani. Bo yimɓe ɓe ngari hoore makko, hibbaama ɗo ndiyan haa o ɗiwti, o immike. Hari mo wonduno e salligi, o repere na salligi makko on. Par ce que o anndaa ka o faɗɗa, o piitiri ɗon, si salligi makko bonaali. O alaa confiance on ɗon salligi hannde kadi, o repere nay mo. Ayi. Naam. Wa sukru, e sulugol. Neɗɗo si mo salligi no a gayni, o yaha o ƴetti ko bonata haqqille. Hakkille makko ɗen boni, hari mo salligi. Yahi haa o hetti haqqil. Si o juulay hannde kadi, o repere nay, par ce que o anndaa ka o suuli ɗon, si tawi woni salligi makko bonaali. Ayi. Wal jununu, e feetere. Neɗɗo, fewndo ko feetere nden hewtirto, ma hari mo wonduno e salligi. Ayi. Yahi ɗon haa o ndikki, o hetti haqqille makko ɗen fes. Hannde kadi si o waɗa e dewal, o salligoto, o naata e dewal ngal. Par ce que fewndo ko o feetuno, o anndaa si salligi makko on bonaali. Ayi, o alaa qindu non hannde kadi. Wal qubulatu, e lunnagol. Ayi, lunnondirgol e sonnaajo. Ilan, ɗa salligi haa a gayni. Ɗa salligi haa a gayni, a hottiiɗo e sonnaajo, o lunnondiri. A lunnike mo. Par ce que faale dogi ɗon hannde kadi, salligi ma on a reperay mo. Bonna e salligi. Ayi. Wa lamsul mar'ati. Neɗɗo on si mo salligi, o fotti e sonnaajo, o meemi sonnaajo on. O meemi mo, salligi makko boni. In qasadal lazzata. Si tawi woni ko on tigi meemiri mo ko sabu faale makko, sabu faale heɓugol mo. Ayi. Jooni, hiɗa wona ɗo jooni ka karamokoojo, ñawndoowo, ko a moccoowo, ma ka docteurjo. Hiɗa salligi ɗo, hiɗa salligi ɗo haa gayni tun, sonnaajo nawnoya ɗo adde. E karamoko, moccane men ɗo, ɓe ɗo, ɓe, hay jekke jekke rek ɓe piiti ɗo tun, moccane men ɓe. Ara, moccaamo. ko memata mo ɗon kon fiida salligi, bonnala mo salligi. Par ce que a memirali mo ɗon faale makko, ko fi moccugol mo. Amma si ko an docteur jo ngiɗa salligino, goɗɗo sonnajo addama kama himo nawni. "Docteur, oɗo yaniri men ɗo, visitane men ɗo, ndaren mo ɗo." Hiɗa salligino. Ko memirɗamo ko sabu ñawndugol mo. Wona sabu faale makko, ɗum bonnali ma salligi. "Innama lamalu binni wa innama likumri ma nawa." Kono noon, hari hiɗa salligi, hmm? Sonnajo, a yi sonnajo, a memirimo sabu faale, salligi on boni. Eyi, salligi on boni. Eyi. "Wa massu zakari bi batinil kaffi, aw bi batinil asabi." O neɗɗo on hari mo salligi, o memiri awra makko on newe juuɗe makko ɗen, walla sera kolli ɗin, awra makko on. Hmm? On tigi salligi ha gayni memi tigi ka awra muɗum, ara salligi boni. Eyi. Hmm. "Wa man sakka fi hadasin," kala sekkitiɗo kadi e tayre, mana har hilan salligi, ya ha tun mi jiɓito, ene, hara salligi am boni, ka salligi am bonali, mi sikkitike tun. Ah, hara salligi on boni. Ɓay tun mi sikkitiye ko mi yaw kam mi feliti ɗon, felitigol o ko ɗum ko yawgol watta salligi on. Eyi. Ka sikki, on tigi sikkiti salli, tawi woni salligi mum boni walla bonali, wo ko yon tigi yaw watta salligi on. Eyi, haray salligi on boni. Eyi. Sikki naade taake e dewal. Sikki ka naate e dewal wo ko sikka kon ko yo terte, jokke ko woni pelletti kon. Eyi. Ene, hari en juuli alansara, ka en juulali alansara. Ah, bon, mi andaade si mi juuli alansara. Non. Hari mi juuli alansara, ka mi juulali. Ah, yaw juula. Eyi. Konto a juulali hande kadi, ɓay tun wonanima sikke konto a juulali. Eyi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Konto a juulali. Eyi. Kono sikke ka naate e dewal o, yo a tartu ko sikke kon, yo a tartu sikke on jokka pelletti on. Eyi. Mana wa man sakka fi wadasin, ay wajaba alay wudu, kala sekkitiɗo e tayrede haray waɗɗike mo salligi. Eyi. Illa an yakuna muwaswasan. Muwaswisan, no heewi kadi woɓɓe go haray ko heewɓe yejjutugol. Toujours kala e hakkille ma eɗen ko heewɓe yejjutugol. Amma si ko neɗɗo heewɗo yejjutugol, eyi, fala shay'a alayhi, haray hunde fawaaki mo. Wa yajibu alayhi, hino waɗɗi mo noon khaslu zakari kullihi, lootugol awra makko on o fof. Ko sakkotirɗo ko ɗan ndiyan ɗen woluɗen nanen. Wiwɗen ndiyan façon ji ɗiɗi hino yalta e gorko. Ndiyam maniyu on hino yalta direct. Hino yalta toon kadi ndiyam ɓowruɗam. Ɗan ɗon na ɗam maniyu, ko ɗan wiyete wasi. Amma ɓen si ko ɗan yalte on tigi, on tigi mana lootota ko longal, lootanta ko ɗan longal. Faami? Kono noon on tigi loota e awra on o fof makko kadi ha o laaɓa pos. Ayi. Si o wawa wadde dewal. Amma noon si ko maniyu on, ɗum ɗon ala kulli haalim ko ma o salligo. Ayi, ko ma o looto longal. Ayi. Ayi, minal masi ko wiyete masi kon. Ayi. Wala yaghsilul unsayayni. Ayi, ɓeynuɗo wo hay boto hoy koye ley ɓeyni jarahi mo loota koye sa. Ayi. Jarahi mo loota koye. Mana ko zakari on tun woni ko lootata. Ayi. Wal masi e masi on. Ayi. Ayi. Huwa ko woni ɗum, ayi, al ma'u ko ndiyan. Al kharij ko wiyete masiyu. Al ma'u ko ndiyan al khariju yaltayɗen. Inda sahawati sukura. Sanga mbeleɗe tosoka ɗen. Ayi. Bi tafakkurin. Sabu miijitagol. Ayi, no wodi woɓɓe go e miijitoto fi debbo tun, ndiyan yalta. Ayi. Ɗan ndiyan yalta ɗan ɗon, ɗan na ɗan maniyu, ɗan na ɗan kontete maniyu. Kon wiyete ɗan, wiyete ɗan maniyu ɗan, kaka on tigi, kaka farju e farju tegodiri ɗon, ko ɗan wiyete maniyu. Mana ndiyan wona e ɗan ɓiɗɗo ɗan, ko ɗan woni maniyu. Ayi. Amma ndiyan yalta e ɗan fewde, ko on tigi miijitagol, sabu miijitagol ma sabu ndaarugol, ko ɗan woni wasi. Ayi. Ɗan ɗon ɗan lawtantake longal kon tun on tigi loota e awra on fof makko batte majjan on ha laaɓa pos. Si on tigi a wadde dewal. Ayi. Ayi, bi tafakkurin, sabu miijitagol, aw nazirin ma ndaarugol, aw khayrihi, ma ko wona ɗum ɗon kadi. Kala ko woni sabu ɗan ndiyan ɗon yaltugol, hara on tigi loota e awra makko on fof. Nam musidɓe julɓe, leere men on ye yoni ka Jama TV, heddani ken ɗo, bon, 6 minutes, 7 minutes. Ɗum wawi wadde 78 116 82 38. 78 116 82 38, na toon ka Jama TV. Sino wodi ko faala ɗo landade ko yowiti e salligi, e ko yowiti e dewal meɗen ngal, Inchallah, si meɗen anndi, min waawa on anndinde, si tawi woni kadi min annda, maren haa ɓattoɗen karamokooɓe ɓen noon. Sabu nayi ɗon anndi noon, ka diina, ko doktora ɓen tun okka droit jaabagol lande. Wa ma utitum minal ilmi illa bi qalila. No metti fii seeɗa. Ay, ɗon waawi waɗde 78 116 82 38. No heddani en ɗo 5 minutes. Inchallah, naaton ka Jama TV. Ay. O wi noon, "La yahillu li khayri mutawaddi'in salatun." Neɗɗo mo salligaaki, dagantaako mo juulugol. A juulata. Neɗɗo si a salligaaki, a juulata. Déjà ɓeyni neɗɗo si tawi nera ndiyan saɗi fes. No woniri noon waqutuuji ɗin hino yaaji. Ko waqutu hombo, ko waqutuuji ɗin fof ko hombo ɓuri raɓɓudude, ko futuro tun ɓuri raɓɓudude. Sabu na futuro ko embere ka nde juulete ɗon tun. Eyi. Ila darnandu haa salminaano ko ɗo woni futuro. Ka wiya, "Assalamu aleykum," futuro, wo anndu geeƴe naati. Waqutu geeƴe hino juule haa salli wiya, "Assalatu khayrum minan nawmi." Eyi. Si a juulaali geeƴe haa salli wiya, "Assalatu khayrum minan nawmi," subaka, aray geeƴe ɗen fuutike ma. Eyi, jemma on fof geeƴe ne, ko waqutu geeƴe. Bon, mana, ko futuro e subaka, ko ɗiɗo waqutuuji ɓuri raɓɓudude. Ayi. Bon. Fana. Ilande ma midi 30. Ilande ma midi 30. Haa 15 heures 30 ko waqutu fana. Ayi, ko waqutu fana. Iwa. Amma, mana waqutu on tigi tigi ko 14 heures pulon. Ayi, 2 heures 00. Ko ɗon woni, mana 1 heure 45 haa 2 heures 00, ko ɗon woni waqutu fana ɗaɓɓa ɗon tigi tigi. Kono himo juulo haa 15 heures 30. Jooni noon, si tawi woni 2 heures 00, 1 heure 45 a heɓaali ndiyan. 2 heures 00 a heɓaali ndiyan. Kono hiɗa felliti, hiɗa felliti pellet. 14 heures 30 a heɓoyay ndiyan ko salligoɗa. Ɗa felliti ɗum noon. Ɗa duwa habbaade haa 14 heures 30 heɓa ndiyan ɗan salligoɗa juula. Eyi. Kono si ɗa felliti ɗo, hiɗa felliti pellet, a waɗa ɗo, a tañƴinaaki ɗo heɓugol ndiyan fes. A faami, a taƴike heɓugol ndiyan, haray ko ya taamo juula. Eyi. Amma si ɗa tañƴini heɓugol ndiyan ɗan adi waqutu on yaltoyde, ko ya habbo haa heɓa ndiyan ɗan, salligoɗa juula. Eyi, ɓe wi'i, "La yahillu li khayri mutawaddi'in salatu." Neɗɗo mo salligaaki, dagantaako mo juulugol. Wala tawafun, wona wangagol kadi ka suudu Kaaba. O yehi ka suudu Kaaba ka taarete ɗon, ɓen ɗon kadi hino mari baraaji wonɗo e juulude. Eyi, ɗon kadi ko dewal goo non. Bon. Wala mbassu nuskhatil Qur'ani al azim. Mana Qur'ana timmuɗo on, timmuɗo on. Neɗɗo mo salligaaki memata Qur'ana timmuɗo. Wala jildaha, wona hay ŋari Qur'ana woni ko memata. Wala bi uudin, ay, hay lekku nga memirta wona ha wiye ko wondi e mum ɗum. Illal juz'a minha, sina hara ko feccere immorde e Qur'ana, mana juzu. Ay, amma si tawni na Qur'ana timmuɗo on, ɓe wi neɗɗo mo salligaaki no waawi memude. Amma si o Qur'ana on complet, hara mo timmi tis, neɗɗo mo salligaaki wata mo memude. Ay, mana, honno al muta'allimu, hara ko wonɗo e jannude, ay, ma wonɗo e jannede wona paykun. Ko ɗum waɗi, no hulɓini ha. Wallahi, mi yey ɗo, mi fottay ɗo e paykoy goo. Ko endanɗa hoore ma hay koye andale hay ko wiyete salligi taw. Hara hiɓe naɓa ka daaraji, hiɓe jannude, hara hiɓe jonna Qur'anaji timmuɗe. Mi jooɗo min, est-ce que goo goo, na, da, hara, na mawɓe maɓɓe ɓe mi feli taw. Par ce que mi woodi mawɓe goo, hara ɓe annda. Par ce que fiyon ɓe alaa yurnaade binndi ɗi. Kono a karamakojo joɗɗinɗo daara, hino jannude. Hiɗa hanndi ko ngal Qur'an, ɗa hanndi ko ngal Allah subhanahu wa ta'ala wiye Qur'ana timmuɗo. Neɗɗo mo waawaali salligaade. Pay kun kun wondanɗa ma waawaali jogitaade salligi. Kono non jonni on Qur'ana timmuɗo. Wallahi, mi fottay ɗo e pay koye wi wonɓe e janngude ka dara, dara, ɓe jogii Qur'anaare timmunde. Sa yi ara, Allahu akbar, ara no hulɓini sa. Ay, no hulɓini. Karanko maɓɓe kon ɗum faami e ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala inni Qur'ana timmuɗo, neɗɗo mo salligaaki o memataamo. Neɗɗo mo aldaa e salligi. Ko bakkaatu mawɗo. Ayi. Bon, ko ɗum ndaare moƴƴinooɓe defte ɓen kala ko ɗum waɗi ɓe anndi, ko ɗum waɗi si ɓe waɗi, hiɓe waɗi Qur'aana timmude, hiɓe waɗi kadi juju, juju. Juju Amba no woodi, juju Tabara hino woodi, juju Yasin hino woodi, juju Mariyama no woodi. Juju on fof no woodi. No woodi Qur'aana on ka ɓe boori mo tara ko juju, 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 juju. Ɗum fof ko fii fayɓe ɓe waawaali mannaade ɓen. Paykun kun waawaali jogitaade salligi, kun hellifaaka joneta, kun waawaali jogaade anndude ko honɗum woni salligi, o jonetaake Qur'aana timmuɗo. Ayi. Yo. Ayi. Maana illa, ayi, al mutaallim wonɗo e janngude, wonɗo e jannginande, wala massil lawhil Qur'aan, ayi, ɓeyni wona hay memugo hay ko alluwal Qur'aana ɓeyni on tigi memata. Hara on tigi alda e salligi. Ayi, al azimi mawɗo on. Ayi. Ala khayri wudu'in, ko alda e salligi. Ayi. Illa li mutaallimin, sina wonɗo e anndinde, maana karamokoojo on, maana wonɗo e saadude ndaara. Ayi. Ayi. Taalibaajo on, aw muallimin, ma on anndinoowo. Yusahhihu, mo no sellina alluwal ngal. Ayi, mo no sellina, saatinoowo, ndartanoowo fayɓe ɓen on. Ayi. 78 116 82 38. Ayi. Maana, sina paykun, maana, on tigi memata Qur'aana timmuɗo on sina haram wonde salligi. Ayi. Sina hara ko nun hino yaafana karamokoojo, wonɗo e kipude fayɓe ɓen on, saato o darano fayɓe ɓen on. So alda e salligi wona alluuje ɗen, mo waawi memude. Hara o alda e salligi. Ma wona juju, mo waawi memude. Ayi. Si ko paykun kun men. Ayi. Aw muallimin, wonɗo anere, yusahhihu. Ayi. Mo no sellina alluwal ngal. Ayi. Ɓen ni, wassabiyu, wiyetee paykun. Ayi. Wassabiyu paykun fi massil Qur'aani, e memugol Alqur'aana on. Ayi. E kal kabiri wal ismu. Ayi, maana ɓeyni bakkaatu on, no waawi si tawni ko njano memi. Maana paykun, si tawi woni o memi Qur'aana njano on, on hara alda e salligi. Bakkaatu ko heɓata kon, no waawi si tawni ko njano memi hara alda e salligi. Bakkaatu o fof muɗum ko gootum. Ayi. Jooni noon paykun kañum annda bone ko muɗum on, danger ko ne muɗum kon. Ɓeyni honɗum? Wal ismu. Bakkaatu on, ala munawilihi, ko ƴettuɗo Qur'aana timmuɗo on jonni paykun kun ko alda e salligi kun, bakkaatu on ko on fawi. Si o karamoko makko jonuɗo mo Qur'aana on, no anndi pellet paykun jonata e Qur'aana mo alda e salligi. Bakkaatu on haray ko karamoko makko woni ko fawi. So ko nene makko, bakkaatu on ko nene makko fawi. So ko baaba makko, wa kazalika. Ayi. Wa man salla bi khayri wudu'in, kala juulu o tawi o alda e salligi fes, o juula hara o salligaaki, amidan hara o tawi pas. Ayi, o tawi pas o juula hara o alda, o salo salligaade. Ndiyan no woodi ko salligore. O salo salligaade, o ara o juula, fa huwa kafirun, haray ko keefeero, ko yedduɗo. Haray o woni keefeero kef. Wal iyazu billahi, hiɗen mawlo Allah subhanahu wa ta'ala e wonugol keefeero. Ayi, sabu na Allah subhanahu wa ta'ala inni, heeferaaɓe ɓe, la yuflihul kafirun. Heeferaaɓe ɓe maaloytaaka ñande ɓe waawana hoore maɓɓe. Nam musidɓe julɓe, hannde ko ɗum ɗo wonno ko Jama TV woni ko addani en ɗo, inchallah. Haa e waqtuuji arooji ɗin kadi e saaji arooji, inchallah, si Allah newni tawni en, ɗen tori Allah newni en tawna en. En artoyay kadi ko yowiti e ngal ɗo lonngal meɗen. Eyi, ko waɗi, ko laaɓal ngal adii waɗugol dewal ngal. Neɗɗo on, si o laaɓaali, haray o waawata waɗde dewal ngal, dewal ngal sella. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko yewta ga tawi hino wonde e sawaaba, haray ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko hawra ga e faljere, haray ko immorde e seytaane, wona ko on tigi woni ko faandani. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala e lokken baraji ko jannga kon, onon kadi wonɓe heɗaade ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala okka on baraji ko heɗiɗon kon. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bat moƴƴin fiyaake meɗen on. Danda en ala wata, danda en kata e kasara, e naɓera entreprise men on ɗo yeeso, e entreprise julɓe ɓen fof. En tori Allah subhanahu wa ta'ala foti hen arsike haɓɓana en kata, danda en ala wata, danda en kata e kasara, danda en sabu gaño, danda en bone Iblisa, danda en ala e wawata, danda en kata e kasara, yurmira en sabu ñankol en arsike. Kala mo Allah subhanahu wa ta'ala leɓi e muɗum ko satti, yo Allah walan ɗon hoynu. Kala sattiraɗo, yo Allah hoynan on tigi. Kala sokaaɗo mara, Yo Allah subhanahu wa taala yaltin on tigi kaso, so ka ɗon accinama ko wonta sabu naɓugol mo kaso. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد